Jamgen waali fini wiyete men ñande nasande 12 korse 2025 ina hawre 15 taske 1456 fergo. Ɗemɗe gendiji holko saabi ɓafgol men ina foti andede e safrede. Enen ɓuri sereraɓe hewde hande ɓe ndenti ɓe mbaɗi kawtal biyetengal Ndefleng eɓe mbaɗa ko en mbawa wadde ko Jolfo Kalifa Ñas arata Fuuta o rentina Fuutankoɓe o fodanaɓe ko waɗata. Worti Baaba Maal e meccal makko ngal Allah ɓamti ala Fuutanke goɗɗo bawɗo rentinde en. Ɗum wayi kono ñantade ngabba dow lekki ni. Mayde Tijjani Ande wotere e koode men mawɗe jalbore nde ñifata ina foti duñde en eerade ko yaawi ngendi men fof to dingiral pottitte ɓurgal mawnude ko nande e fettirde Fukubal Léopold Sédar Senghor to Ndakaaru. Yimɓe ƴeewa holno ɓe mbaɗata, holno ɓe cafrirta caɗeele mbimiyankoɓe fof tawa ala hare e taƴodiral e leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi fof. Alɗoɓe men, andoɓe men, naalankoɓe men, ɓiɓɓe ngendi men cunno caɗeele men ƴeewa no ɗe cafrirte. Ɓe toɗɗo hattanɓe rondade dongal yarlitiɓe dariɓe cembine mo daraki itte. Windanne nde ina jokki kuɗol Mamadou Samba Diop lollirɗo Murtuɗo Diop mo Mbagne e dande Maymouna Oumar Diallo mo Heelagné. Duɗal Pulaar Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen.